Jam geno wayli fini wiyete men ñande mawbare 20 colte 2024. Ina hawre 10 ya 1450 fergo. Teddungal jalluɓe. Jallel seni ɗo ne cukkiri tan jallel dufti tuuba. O weddi gunuyel e nder tuuba. Tan jallel wayli yaadu. Ɓe mbi, "I, jallel ko jam. An dey aɗa laaña koyɗe?" O wi, "E, wallahi ko jam. Ko kebbe tan ceŋi e tuubam." Jallel ina yaha tan ndu pinnuɗo. Tan haa o naati galle. Penda noon tinaani jallel ko dañƴo gundiyel. Jallel ina duka ina laawi. Mbele ina daña ɗawde Penda jallel. O wi, "Penda, ar mi nulma. Ya galle buuba, luɓonoɗaami jambel." O wona e famminde Penda jallel. Ndeke o yejjiti, o hirsaano gunuyel. Ndeke gunuyel ɗifti. Windande nde ne jokki. Kuɗol Jibi Ba lollirɗo gelngal ba mo Fanay e daande Ba Saydou Alassane mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop, yo jam ñallu, ñalle ne nder heen.